Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe fulfulde fof hay goto woppaka serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof ha oɗo mboros wawa hollude en caggal no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye banimon gorko Amadou Moussa ne addana on ko ɓuri tengtude e jayndel de Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo mi salmitimama salminima no fewi mi ñagalmama Allah moƴƴere no mbaɗɗa e nguleki Dakar ne wuli Diaw Amadou Moussa awra feere jaaha fuuri toon ɗum seeɗa nani haysin noon haysinno ko sen gayni ɗo rewide presse tan doga jaaha garta e jamma hen eyyi so tawi tan ko toon ɓuuri ɓuuɓde ma jaranam ɗum ɗon ko noon ko salmitade mo no fewi salminde bandiraɓe Aissata salmindeɓe kamɓe foof e wiide mbawi bismag mabɓe kamɓene guila hanki eɓene bismo en bismito en en tout cas aɗa andi ɗum ɗon koye pulago tan heɓoto bismede e galle mum kam en tout cas aɗa andi ko pulago koye pulago heɓoto tigui machallah ina yooɗi ina weeli kadi ina dahmi ina waɗi fayida sikkala no goyno wi tan e kala e saaha ko weltare e wetare joguiɗen huccidde mabɓe kala subaka addandeɓe holko janeji leydi Sénégal piniri wadde eɗen mbiyaɓe tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗon tigui so teddungal yaltidama e pulago Amadou ala ko heddoto ɗon ko ɓuuri tengtude hande hande Aissata ne wayno ko kabaru goto ɓuuri tengtude e nder jayndeji leydi Sénégal ko coup d'état walla mbiyen coup de force mo ganduɗa yubbinama hanki toon to leydi Mali ha saabi nanggogol mo ganduɗa ko hoorejo leydi mabɓe Ibrahima Boubacar Keïta lollirɗo IBK saabi jayndeji men kala pini dawi koye on ɗon fannu noon tigui ma en gartu en e gasirde e gasirde ruɓɓindu jayndeli meɗen jaynde quotidien uddita damal ko noon tigui nden ɗon wiide ko coup d'état militaire toon to leydi Mali ɗum ko hanki laati ɓe koliti wondede ko armé woni konu leydi Mali kañumen oɗo sahade mbaɗi feere tan ha Ibrahima Boubacar Keïta acciti kala ko fate banggue golle muɗum woni hoorejo leydi kono ne kadi e hoorejo assemblée nationale kañumne kadi acciti ngal ɗon gollal goɗum ɗum ko goomu CEDEAO kañum de o saha hande jopima leydi Mali manam tan de no jaynde wiiri ko CEDEAO joñi leydi Mali ɓe mbaɗiɓe en quarantaine goɗɗum ko tawete hen hande koye on fannu hoorejo Macky Sall e hooreɓe leyɗele woɓɓe kala ina paada janggo toon to Bamako gam haalde ko yetti koye on ɗon fannu goɗɗo mo ganduɗa suuten konngudi ko biteɗo Yoro Dia mo ganduɗa de ko fanniyanke to banggue dawrugol o holiti wonde Ibrahima Boubacar Keïta de wasni leydi Mali ko tolni e duuɓi jeeɗiɗi ɗi o ardi e nder laamu ndin ɗon e nder laamu leydi ndin ɗon jayde enquête loski kono tigui nden ɗon jayde wi ko Ibrahima Boubacar Keïta ne wayno de acciti golle muɗum kono kadi o saha hande ko kulu huuli hakkillaji dariɗi goni toon to leydi Mali ɓe koliti wonde de beele leydi Mali oɗo saha hande fayani to ɓuuri ni bidde saabu o saha hande hay goto anda holko woni janggo ndin ɗon leydi ɓe kolti wonde noon e less jayne ɗe hoorejo Ibrahima Boubacar Keïta acciti golle hanki jamma kono ne kadi ɗum ko caggal nde ñalawma gulɗo jaw yiya hanki toon to leydi Mali tawi noon ko dendagal ɓesgu leydi Mali kam e konongu kala dari gam ittudemo kanko hoorejo Ibrahima Boubacar Keïta jayde arti e holno jagguira kanko IBK kono ne kadi e hoorejo assemblée nationale kono ne kadi e jagorɗe kewɗe tawi noon jagguiɓe ko généraux ji ɗi leydi Mali tawi ko konongu biteɗo Amadou Toumani Touré noon tawi ko tergal e goomu UEMOA kañumne kadi addi hen yiyande muɗum to banggue CEDEAO so wiide wonde CEDEAO de ene wayno wondirani ɗon gam hoorejo leydi kono kay ɓe ponno wonde koto banggue ɓesgu leydi manam ɓe pooti jingande tigui ko ɓesgu ngu ɗum ɗo noon koko goɗɗi tongni caggal nde CEDEAO wasi yonnude ko yetti koye on ɗon coup d'état ɓeɓe ganduɗa ko malinaɓe wurɓe ɗo leydi Sénégal cuuti kongude haysino tawi enen jogui hen weltare kono kadi enen jogui kul huuli saabu holko woni janggo leydi mabɓe jayde vox populi nden ɗon jayde wi ko caggal ha joni jonte limtiɗɗi seppoji gulde jaw tawi ko mouvement M5 gam wiide yo omo ganduɗa ko IBK accita hono golle ɗe ɓe kolti wonde noon ko coup d'état de waɗama hanki toon to leydi Mali armé o tigui woni kono ngu kañum tan jagui Ibrahima Boubacar Keïta kono kadi caggal muɗum kanko onon gonnoɗo hoorejo leydi o acciti ngal ɗon gollal CEDEAO kañumne de weltaki ɗum ɗon saabi noon haaɓe guddi frontiére uji mabɓe kono kadi ɓe koliti wonde maɓe paw kuule musɗe e dow ɓen ɗon koninkoɓe dardiɓe walla mbiyen dariɓe kay ha IBK
acciti ngunɗon laamu communauté international kañumne kadi jonnan hay seeɗa on ɗon coup d'état ɓe garti tigui eko yetti ko ha joni e fannu e mbadi lawɗinaɗi kono kadi mouvement M5 gonɗo toon kañumne kam yonni jaltugol gaccirgol golle mo ganduɗa ko IBK kamɓe noon IBK omono tigui jagga toon to kambo kati wondude o hooreño makko jagorɗe kono kadi e ɓi ko Karim Keita kanko IBK o suuti ko nguuɗe saaha nde o accitanno hono gunɗon laamu so wiide makko de o yiiɗa hay saaha goto toɓɓere ƴiƴam simto e dow leydi Mali ko ɗum jeeyi sababu noon o acciti kala ko fate banggue gunɗon laamu jeyde las ko dawri nden ɗon arti koye crise politique e konngudi dabɓe kiniɗi toon to leydi Mali nde wiide ko armé o woni kono ngu tan o saaha hannde ƴetti pouvoir ngu ɓami pouvoir tigui e juuɗe Ibrahim Boubacar Keita kanko IBK ni e hoorejo jagorde makko kono ne kadi e jagorde goɗɗe kamɓe kala o saaha hannde eɓeɗen jagga to jagguiɓe ko koninkoɓe yuɓɓiɓe nden ɗon firñitere holi kamɓe jayde arti hen nde wiide ko colonel Diaw e colonel Camara kañumen o saaha hannde ƴetti commande manam kañumen ɓami leydi ndi e on ɗon fannu toon to leydi Mali kanko IBK caggal nde o acciti golle e jamma hanki o jayde le soleil nden ɗon jayde guindiri e oɗo saaha hannde arti ko hoorejo Ibrahima Boubacar Keita e hoorejo jagorde muɗum jaggaɓe tawi on jagguiɓe ko soldat ji murtuɗi no jayde nde windiri ɓe koliti wonde noon ko CEDEAO caggal nde ɗum waɗi jowi kala ko fate banggue Mali eko yetti ngal ɗon gollal kala ko fate banggue décision manam pellite ɗeɓe poti ƴettude Mali tawtortaki kono kadi ala tan ko tintinte nguɗon gomuni holliti wonde yidde muɗum e o saaha hannde ko yo acciti ko ɓuuri yawde yaccade hono Ibrahima Boubacar Keita tawi alda e dalilu ɗum ɗonne kadi kamɓe CEDEAO ɓe ɓemi pellital uddande leydi Mali frontiére uji mabɓe dow e less kala kono nonne kadi ɓe kollitima ɓe paw kuule musɗe fewde ɓe ganduɗa ɓe ko koninkoɓe dartiriɓe murtere ha kay juɓɓini on ɗon coup d'état jande watodiri ko Ibrahima Boubacar Keita acciti gollal e jamma beɗɗo ɗo jayde libération ko addi nden ɗon jayde arti on ɗon coup d'état kono tan de e natal ala une e oɗo subaka hannde ko goɗɗum ɓe kolliti wonde ko oɗo gonnoɗo hono policier jagganoɗo tawi noon jaggira ko guyka woni braquage ɗum ɗon de kanko jogorno hanki dogde toon to ka manuel mo ganduɗa kay ko prison wiyete noon kaso tawtede ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar o yinno tigui ko dogde ɗum ɗon noon jayde arta e kanko omo ganduɗa ko tumaɗo e kanɗon guyka ko hanki tigui o fawa mbiyen o gonɗina tigui kanko waɗi kanɗon guyka o wiyete ko Mohamed Gassama kanko noon emo jagguida ko Adama Diouf mo tumda kamɓe kala noon ɓe jehino haaɓe jewti mur gadana mo ganduɗa ko mur on ɗon kaso kono tan de caggal muɗum ɓe jagga jayde arti holtan noɓe kay mbaɗiri feere ha ɓe ɗiɓi diwde e on ɗon prison on ɗon kaso ɓe kolti wonde de ɓe mbayi kono yimɓe hono rufoɓe kurjur toon to on ɗon kaso mbo Cap Manuel jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias ari ko e fannu goɗɗo kamɓe de ɓe gaari ko e ha joni waɗe wadde ko wiyete ko hono transit manam tan ittude marchandise mo ganduɗa o kay ko kulɓiniɗo woni kuɓɓowo ha joni tawi noon ina adde ɗo e port de Dakar ɗo noon ɓe kolti wonde de ko on ɗon kaggulaɗe hannde ina jogui ina wonda e kuluhuli mawɗi je on sababu noon koko tolle ujunnaje 3.5 tonnes mo ganduɗa ko ɗeɗo kuɓɓeji biteɗo nitrate d'ammonium mo ganduɗa ko hono majje de kubbuno toon to port mo Beyrouth ko ɓoyani ko ɓe kolti wonde noon hono ɗum ina tawe ɗo e port autonome de Dakar saabi noon ko kuluhuli mawɗi beele ko heeɓi on ɗon port ha ko tolni temedde yimɓe kawri hen e ladial kono kadi galleji kewɗi mboɗi beele jogorani e hebde ɗo e port autonome de Dakar so tawi noon ko deñude hakkillaji jagoɗo tambiɗo taaridi suuti hen konnguli so wiide wonde ɗum ɗon ala foof ɗo nandi kono kadi ala foof ko wawi jibinande caɗele wonande leydi Sénégal saabu ɗin kuluhuli jettata ko ɗo ɗum fo e waade noon ɓe hakkilanteji mumen jaari to banggue ndenka hakkillaji ɗi kam ina daari no fewi eko yetti ko e ɗen ɗon kabirɗe ɗen kutorɗe pettoje tawteɗe o saaha hannde toon to port autonome de Dakar jayde stade coftal ɓalli uddata ko noon tigui nden ɗon jayde ari ko e polgu mantinigu kono kadi polgu gonduɗo e maîtrise ɓe ganduɗa ɓe ko hakkude mabɓe e Leipzig wonno ko hanki Paris Saint-Germain fooɗi ɓe loggi tati e ndiga ɓe kolti wonde noon ko Paris de ina heddora match goto tan gam tigui daña hoodere wotere e hen ha joni eko yetti ko e coupe européenne noon ko yiɗi wiide so tawi ɓe ƴetti oɗo Ligue des Champions tan Paris de daña tigui natata histoire no hannirta ni Thomas Tuchel keblino on ɗon kippu suuti konngude e fanno caggal on qualification to banggue final o holliti wonde de oɗo kippu ko kippu tigui rigui so wiide makko kono kadi Di Maria kañumne suuti hen konngude so wiide wonde yidde mabɓe o saaha hannde ko windude histoire woni tarika goɗɗo cuuɗen konngude ko capitaine on ɗon équipe hono Thiago Silva o holliti wonde de ko ɗum historique manam ko tarih kono tan de wona ɗo tigui ɗum haɗata Idrissa Gana Gueye kañum woni Sénégal najo tatabo
jawtuɗo e dawal final to banggue Ligue des champions on ɗon demi final ma jokku hande hakkude Lyon e Bayern Munich jande waɗi ko namdal beele de Lyon ina wawi ha joni folde Bayern tawi kañum tigui woni favori e oɗo saaha Sadio Mané ene tawi hen cuɓaɗo woni meilleur woni peto mantiniɗo toon to Angleterre tawi noon suɓiɓe ko fans club aji manam tan supporter uji ɓe Angleterre o holliti wonde noon kanko Mané ɗum ɗon de ma waw tigui ha joni dunjema ho waɗa gueɗe mantiniɗe beele kadi omo wona joueur ɓurɗo hajini teskede e nder jokli windere nde ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno jojjude e kelle gadani o subaka Aissata ne wawi wiyede France naɓe nani faɗa hande match moɓe keddiɗo tigui ko match hakki ko biwuji tati de 3-0 tati Paris fi Leipzig eɗen gandi ene wawi wona final 100% française ene wawi wonde kadi aussi final France Allemagne ɗum noon foof hande ma lab sangue 19h tawde woni Lyon yaltini Juventus mbo Cristiano Ronaldo yaltini Manchester City mbo Pep Guardiola ha hande so wiyama kadi mbawi folde Bayern tout est possible non tigui équipe aji ɗiɗi dariri hande de ene wawi wiyede Lyon e ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni wiyete kadi Bayern ko équipe aji ɗiɗi daridi kono kadi so Lyon foti hawrude e ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni ɓe non France kay mbiyatmi e Paris ko match uji ɗiɗi kadi daridi Amadou Moussa match e nder match tigui wadde gareten koye banggal gongal sen jalti banggal coftal ɓalli garen tan to ganduɗa woni Mali ene ƴeewa noon dilli hanki saabu hanki Amadou Moussa guila subaka fuɗɗi wiyede kure nana nane toniyete kure nanama holko saabi ɗum e holko kewi ha ɗon faadi kikiɗe hawre omo ganduɗa konko woni gardiɗo leydi ndi ne woni IBK Ibrahima Boubacar Keita ɓe keeɓi fawde ɗum jungo ha yalti waɗi déclaration wiide haɓɓiti walla woppiti laamu kono kadi gardinoɗo suudu sarɗiji leydi moɓɓe kañum ne haɓɓiti walla mbiyen woppi kañum ne ɗo ganduɗa wonno place muɗum ɗum ɗon noon Mali Amadou ko wayni ene ƴewtida toon tene heewi toon ko ganduɗa ete saaha foof ko coup d'état lamɗo fawtirte goɗɗo joƴƴine ɗum noon hande addi ko heewi ha saabi goomu ɓe jeeyano yaltiniɓe hen joɗima ina yeeɓaɓe Amadou ko noon tigui no mbiyani ko noon hanki ko ñalawma gulɗo jaw toon to leydi Mali ñalawma ganduɗa o ene wone kadi natte histoire to banggue leydi ndi no mbiɗani wona ngol waɗi lawol gadnol ko leydi ndi ne yuɓɓina coup d'état eɗen gandi coup d'état ji kewɗi jeehi ɗon guila 1968 ha yetti e 2012 watti ndi ko hanki e mayen gar hen joni kono kadi ko kamo kati mo ganduɗa déjà nana natta e tarih leydi Mali saabu coup d'état 2012 ko ɗon kadi aussi on ɗon coup d'état ummino e gardugol Amadou Aya Sanogo eɗen gandi no yaruno on saaha ko ATT Amadou Toumani Touré wonno toon hande o ko IBK arde ko colonel Diaw aɓe kala aussi e colonel goɗɗo mo ganduɗa colonel Camara donc noon ɓen foof ko ɗon to kati ɗo ko holto woni kati noon ko 15 km de Bamako koye périphérique manam eɗen mbiyata commune koye nder Bamako tawete kono ko ka mo ganduɗa o ene forme cadre uji colonel aji e généraux ji foof ko ɗon jaltata ɓen ɗon noon ne wayno kañumen ƴetti décision ɗum ko caggal jonte limtindi ko manifestation goomu M5 mo ganduɗa en toon e gardugol wawino hono Imam Mahmoud Dikko hen e wawino no wawi noon e pelle goɗɗe tawi ko société civile en kañumen daari ene seppa kono nde en gandi ene jiiɓi hande o noon ene wayno eɗen mbawi wiide koninkoɓeɓe mbaɗi lâché manam ɓe gacciti hooreji leydi ndi saabi noon ɓe ndewi e ko yidde ɓe ganduɗa ɓe ko ɓesguji ɗi ha o saha hande e ñalawma hanki o ɓe nangui IBK sanga 16h30 e jammo aussi o waɗi déclaration kanko e hoorejo assemblée nationale ɗum ɗon noon ne firtan hande laamu leydi Mali yani ha laaɓi ceer jotti golle ɗe ko ɓe ganduɗa ko militaire uji ɗi yuɓɓimɓe on ɗon coup d'état en ji machallah ko coup d'état c'est vrai so wiyama coup d'état ne hulɓini kono coup d'état mo ganduɗa o ha mbiya leydi ndi foof ene yaaduno hen ene ɗaminno wonde IBK natti yidde ɗum yidde o wonɗo hen won kalɗo ni hande e jande le quotidien wiide wonde o wasni leydi ndi ko tolni e duuɓi jeeɗiɗi yidde wiide ko duuɓi jeeɗiɗi ɗi o ardi leydi ndi ɗi foof ene wayno koɓe panno e makko ene wayno ɓe keɓani ɗum saabu ko kanko wonno président ɓurɗo ha joni duñcete to leydi Mali nde o suuɓa e mandat gadano duuɓi ɗiɗi tawi koɓe panno e makko ɓe natti yidde ɗum e on saaha noon ɓe kaaɓi ɓe ceehi Allah waɗi o arti e pouvoir kono ha joni ne wayno ala ko gasi
laati ko hanki ɗum woni koɓe gittimo so tawi noon a waɗi kam périmètre mi haala holɗum caɗele gonɗe hen saabu ko coup d'état mo ganduɗa enen nandi e coup d'état 2012 mo ganduɗa ko ATT wonno ɗo on saaha en jii ɓe ganduɗa kono dirteɓe e rébellion Touareg en kañumen gummi to banggue rewo gaari gam yaɓande Bamako so wonano Allah e armée e koninkoɓe international taw no hande wona ka haalte donc noon ɗum ɗon e kadi beele Mali janggui e duuɓi jeetati ɗiɗo woni oɗo coup d'état mo ganduɗa waɗin 2012 wonno ko 21 mars so tawi en juumani e on tuma noon hanki kadi ɗum ɗo watti beele Mali janggui saabu saaha toɓe gono ko saaha ngakkere nden en jii mo leydi ndi ronki wadde maîtriser leydi ndi foof to banggue e centre to banggue nord woni banggue hakkudejo e banggue rewo ko wargoji hakkude leƴƴi kono kadi ko guykaji kono kadi ko gueɗe baɗi noon donc tan eɗen ñaago Allah saabu eɗen gandi Mali e Sénégal ko gotum ko leyɗele koddiji eɗen ñaago Allah nde deere artat toon no fewi leydi ndi wawa artude lawol vraiment amin Amadou te aɗa andi a haali ɗo ko waɗi fayida woni beele Mali janggiti e ko ganduɗa ko kañum dañata toon kono kadi Amadou Moussa beele jottoɓe e laamu ɓe eɓe janggita e ko ganduɗa woni situation ji dañoji ɗi saabu hande ko mo ganduɗa liggaki ha jippina e haala moɓɓe an sa jooɗima mataw ko ganduɗa kañum ko ɗum wonno ɗo laƴirtuno ɗo an ko ɗon poɗɗa darade ha mbaɗa ɗum ajusté darna ɗum ha yimɓe ɓe jiiya ko ganduɗa aɗani waɗa ɗum kono so tawi so neɗɗo jippinama goɗɗo ngabɓi goɗɗum ɗum kadi Amadou woni ko ganduɗa woni beele kamɓe président ji ɗi aɓe poti joɗade ha coup d'état tawaɓe ɗon so tawi yimɓeɓe jalti saabu M5 yiyama manifestation mo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum ne wawi wiyede meeɗa dañde Mali ko yalte yimɓeɓe ko woni toon ko darino ko e foof yimɓe jalti malgré corona nan ɗo rafi oɗo nan ɗo haɗani ɓe yaltude kamɓe fof ɓe jalti ɓe dari ɓe mbi ɓe jetti yidde IBK beele wona ko nden o fonno darade kanko o wiya o woppiti walla o ƴewano wadde askan o ha yete hay so tawi ɓe mbatta ko organisé élection ji tawa yettaki kanko o ƴewano ummori ɗon tawa yete ɓe jettaki ɗo ɓe jetti woni ko ganduɗa ko kañum woni hande coup d'état ko ɗum fonno wonde so tawi sinno ko nde jaam en tout cas eɗen gandi ko mbiɗa ɗo hen ko wiyete élection ngaji anticipé ko ɗum fonno wonde kono heewani ɗo jiiɗi ɗum ɗo e Afrique heewi wonde ko ele goɗɗe saabu en gandi heddade jomum e pouvoir o so tawi leydi dilliri hono ni seppoji ujunaji yimɓe ene deggodiri kala ñande aljuma ene ɓeeɗo heewde kala ñande aɗa yiya ko ɓuuri jibade fonno ko jomum daro wiya mi faami message moɗon mamin juɓɓin ko yewti ko élection anticipé manam sumgoji keñoraɗi e ƴeewen beele yimɓamɓe ɓuuri yimɓe moɗon heewde walla yimɓe monɓe wiiɓe ɓe ɓuuri heewde so tawi ko ɓen ɗon jaadi hen on saaha kala candidat opposition so tawi gañima laaɓa ceer so tawi kanko ganci aussi laaɓa ceer kono noon ɗum ɗon heewani yeeyde ga e Afrique jomum heewi ko wadde maintenir ha yettoɗo yettiɗo kono kadi ene jogui hen ñingore ne jogui ɗen fewde e ko ganduɗa ko woni oɗo putsch woni oɗo kuddama mo ganduɗa waɗi toon to leydi Mali saabu eɗen gandi IBK o suuɓa ko e lawol lawɗinol o wona coup d'état o ardi koto banggue kartal yoɗani e leydi démocratie ndi ganduɗa hande ina yuɓɓina ko yetti ko e démocratie saabu ko cuɓaɗo to banggue démocratie kono kadi so tawi leydi foof heeɗi banggue holliti wonde natti yidde ko mbatta ko fonnowo wonde ko joomum e jogo ndimago no jogori ndimago hanki jamma ni o jogo hono ngo ndimago o accita golle ɗe walla amma ɗum ala o yiiɗa accidde o waɗa organisé ko yewti élection ngaji anticipé beele leydi Mali ne yalta e caɗele kono ɗum foye wade noon tardi ndimago makko hokkanomo ɗum o yinno ko wadde maintenir au pouvoir kono noon hawre koninkoɓe gimmima caggal makko payi caggal ɓesguji ɗi goɗɗum ɗum ko jinmi haalde hen ko CEDEAO o en jii troisiéme mandat ji nana jokki wadde ɓe meeɗa hen haalde ɓe meeɗa ɗum ñingde ñalawma hande o noon so tawi coup d'état waɗi o ittama te ko ɓesgu foof yaadi hen ɓe dara ɓe mbiya mbaɗa sanctionné leyɗele ɗe ɗum no fotano wonde Amadou Moussa eɗen mbawi wiide tawde wonɓe hen ɓe fof goto fof nani yiilo troisiéme mandat c'est très normal ko position moɓe daari o ma en gartu hen noon Amadou saabu ko poɗɗen haalde to diwan mo Mali ni heewi hay janggo so Allah jaaɓi ma en gartu hen ɓuuren nadde hen ɗum noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno bonum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗenno e banggal caméra o yo Allah waɗanen jaam e kisal ha gongol so Allah jaaɓi